Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyooti bu baax a baax, di leen ziar, waaye itam di leen gërëmati ci ànd bi saa su nekk, rawatina seen télévision bu mag bile di Fulbe TV. Mbokk yi, tey nag Fulbe TV dañoo daal di daw ay kilomètres yu bëree bëri, daal di jóge ca diwaanu Kombo, daal di yegg si fi nga xam ni moom mooy diwaanu Banjul, cité capitale. Bañ fa yegsee, daal di jàll li nga xam ni moom mooy féeri bi. Mbokk yi, bañ jàllee féeri bi nag ak mbooloo mu takkoo takkoo, daal di ànd ak rajo bu mag bile di Alfayda FM, waaye itam ànd ceeg Khalilou Fadiga Niang, waaye itam ñu daal di ci ànd ak ñi nga xam ni ñoom ñooy fans club bi ak yaay booy yi, soppe yi lañ ci daal di àndal. Mbokk yi, ñu ngi fii tey ci diwaanu Touba Mbacké. Liñ fi indi nag, nee naa kenn dootu ko laajteeti, ndax moom ku tedd ki, moom Cheikhul Khadim, moom moo daal di woote woon woote gu mag gi, daal ne képp koo xam ni sama bés sa bés la, maanaam sama mbég sa mbég la, bu bés bi delsee nang ma ci daal di santale Yàlla suñu Borom. Mbokk yi, moo tax tey nag ñu daal di jógee ci diwaanu Gambia, daal di yegg si fii ci diwaanu Touba Mbacké. Waaye mbokk yi, nee naa la nag, xam ngeen ni màggal gi ni ki ëllëg lay daal di doon ci dimanche gi. Tey nag nee naa foo sànni mbattu rek mi ngi daal di tag fii ci diwaanu Touba Mbacké, ndax gis ngeen mbooloo mi, nee naa fu ne bàyyi ko nañ ko fa, fii ci biir réew mi, waaye itam ca bitim réew bàyyi nañ ko, bàyyi ko nañ fa, daal di ñëw ngir daal di fekk li nga xam ni moom mooy jotaay bi. Waaye mbokk yi, bala ñoo daal di sori, maa ngi taxaw ak sama naataango, moom Seydina Omar, moom nag lay daal di bàyyee kàddu gi, moom tam mu daal di leen di ñëwal ci kàllaama Fula. Bu ko defee rek ngeen daal di gën a understand. Seydina Omar, ñu ngi lay ziar. A jaaraama, am Khady, am Fadiga. Fadiga, a jaaraama. Khalilou Fadiga, a jaaraama moƴƴa. A jaaraama moƴƴa. Assalamu aleykum. On calminaama onon fof, laarooɓe min ɗo Fulɓe TV ɗo. Fulɓe TV noon han ñalaande ma wiyeteende ñalaande samedi he lewru August. Immornoo ɗo Banjul, gonga ɓeya lumbi Baara, lumbi Fere o, lumbi Baara ari ɗo wiyetee ɗo Sénégal. Dogi noon kilometre ji keewɗi, dogi ko juuti. On ɗum addi min ɗo han ko fii humpitagol anan onon ɓe abbotooɓe min ɓe. Fu ko ɗum woni e yaade ɗo Touba maggal ɗo, ɗo nganndiranta hitaande o hitaande ɗum waɗat ɗo. Ko ardunoomi noon han, miɗo ardi ɗo he musidɗo am Fadiga. Ok, kam ardi ɗo he groupe muɗum, délégation nganndiranta, ɓe nganndiranta ko fans club muɗum, min ngimmori toon to Gambie toon, fii argol waɗgol ziyaare maggal Touba ngal ɗo. Maggal ngal noon ko janngo he dimanche he, kono on njii han, machallah, yimɓe ɓen mboniri ɗo, yimɓe e keewi ɗo, ɗo juma ɗo. Anuma rek, ara ɗo, toro Allah subhanahu wa taala, no on ñaago, Allah ñaaganto ɗum gonga ɓe haa caɗeele muɗum ɗe ngiwa. He nder ɗum ɗon rek, ko Fayda FM, he Fulɓe TV rek, mbonani on ɗo maggal Touba ɗo, juma Touba ɗo. Ndeysaan. Jaaraama, A jaaraama. Aywa, a jaaraama, sehil am Omar, a jaaraama. Ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax a baax, moom dégg ngeen li mu daal di addu jëm rek ci kàllaamay Fula, ndax nee naa la moom ku tedd ki, moom Cheikhul Khadim, nee naa la moom askan bi wala tam man di la umma islamique bi yëpp la daal di woo tey ci woote bile. Moo tax tey, nee naa Seydina Omar, nee naa boo yegsee fii ci Touba Mbacké, gis nga nag mbooloo mi bi ñu yegsee, ndax lu mel ni le xaaroon nga ko ci lu mel ni le, doon yàgg nga ko dégg màggal gi? Alhamdulillah. Mi ɓooyi nande ɗum, wax dëgg Yàlla moom, mi ɓooyi nande maggal, maggal. Ndeysaan. Ita ko mi suka, mi ɓooyi nande maggal, maggal. Kono mi meeɗa arde maggal, mi nani Touba, mi ɓooyi nande Touba, kono mi meeɗa yiide Touba. Kono si caméra mon, on njii caméra o ko yaltini ɗo e yimɓe han, aduna ko woni ɗo e yimɓe ko, mi meeɗa ɗum yiide, gila min tagami. Te miɗo anndi noon ko janngo ɓurta heewde yimɓe, si Allah jaɓi. Ɓay ko janngo woni ñalaande nde, ko janngo woni fof. Hannde ma noon, a yii ɗo no heewiri ɗo yimɓe ɗo, te nelaaɗo men ewoyani, nganndiranta on biyeteeɗo on Serigne Touba, on mbo no mbo waali ɗo, ɗo nganndiranta ko ɗo juma ɗo ni, mbo waali ɗo. A yaadi yimɓe ngimma ɗo, caméra ngimma ɗo, waata yaade haa toon, njiyon to mbo wonto, si Allah jaɓi, onon on nganndat, machallah. Xam naa ni, Seydina Omar, bala ñoo sori, ñi ngi daal di ànd ak ki nga xam ni moom mooy Serigne Cheikh Dieng, kilifa gi yegsil fii. Bu ko defee rek, moom dinañu daal di léemu li nga xam ni moom mooy jotaay bi. Tey jëm ci wàccaayu màggalu Touba édition 2026, muy édition 2026. Mbokk yi, fii ci diwaanu Touba Mbacké, ànd ak télévision bu mag bile di Fulbe TV. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, waaye itam ñu amaan mbégte dajawaat ren, daje woon nañ daaw, yal nañ ko dajawaat déwén. Waaye ni ñu koy daal di addoo rek, saxaar bu jibee gaar day korne. Bismillah. Ok, jërëjëf. Bu ko defee, ma daal di barkelu xasida rek, di nuyu télé bi, di la nuyu, yow mi xam ne sunu mbégte nga. Bu ma la gisee rek, sama xol dafa sedd. Ñu barkelu xasida gu gàtt rek, ndax am na barab yu ñuy xaar moo tax. Minal haqq jaa al haqq, qulil haqq fi sahbi, bi haqqil mubin la yuhani min sahbi. Kitabun bi narju minallahi rahmatan. Wa nanju bi dunya wa ukhra minal karbi. Rajawna minal mawla bi khayra matlabin. Wa fuzna bi fi kulli daf'in wa fi jalbi. Laqad sara kanzan baqiyan izzatan lana dam. Yaqina bi mawla asa kulli si daxbi. Iza ma talawna aya fuzna bima iqtada ala khayrina min sirri jalibil hubbi. Qarna bi aqda turan wa qadana ilal akrami wa xaabi fil buxdi wal xurbi. Daf leen nii ñu màggal Xaadimu Rasuul. Qarna bi aqda turan wa qadana ilal akrami wa xaabi fil buxdi wal xurbi. Tafaraqana aqdaahu wa sakku wal bala bi xunnina xisba baxdati fajat bi. Safirna bi miman haadana talaqiya bi jaa'i lesi amdaahu xad xada dëx bi. Alayhi salaatullahi jalla jalaaluhu bi ashaabi anaali afdalal hisbi. Alayhi salaamullahi ma daama Mustafa wa ma layana mawla bi ashaabal saxbi amin ya rabbal alamin. Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Njaarim, Xaadimal Mustafa, Xayrul Xadim, Sëriñ bu mag bi, Borom jumaa ji, Borom màggal gi, Borom kaale gi, Moodu Mbakke Baari, Xaadimu Rasuul, Si Ahmadu Bamba, Xaadimul Xadim, Xayrul Xadim, Seexul Xadim, Seexinal Xadimi, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba. Daf leen nii ñu màggal Baay Sëriñ Saaliw Mbàkke baax jàmbaar ja, Borom Tuuba. Santanu war ba nu amee ku mel ni daam, mu ni bégal ci Mustafa ak i xasidaam. Yàlla na Yàlla nangu ko. Ñoo ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi lay béggee. Tey jégalu bu baax. Ndeysaan. Yàlla dafa def. Ndeysaan. Bu ñu fi jógee rek ñu ngi dem ziyaare sëriñ bi. Tey Yàlla def ñu ngi jàngee marché Maam Binta. Bu ñu jógee ko foofu ñu ngi jàngee ji Mbàkke. Ki ñuy wax Lamp Fall sama xarit moom it Gàmbi la nekk. Incha Allah bu subaa ñu doog a def tournée bi. Waaye ñu ngi lay ñaanal daaw ànd neen koog yow. Nga ñëw sama kër sëriñ. Ren tamit kontaan nañ, daaw àndoon nañu ak yow. Yaa ngi live ci rajo Alfayda FM comme ni mu nekkee live fii ci Fulbe TV télévision. Daaw ñu àndoon ak yow sa kër. Ren suñu Borom dogal ñu ñëw fii ci jumaa ji daal di fiy tasewaat. Mu doon mbégte, Yàlla nañ fi tase ay déwén. Dégg nañ nga ni moom Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, nga xam ni nee naa la kenn du moom, nee naa la lu mu bind, moom mooy borom 7 tonnes 500 yi, moom Cheikhul Khadim, nga xam ni keroog ba mu janoo ak nasaraan ba, nee naa yokkatul, tiitul, raful, moom Cheikhul Khadim. Lan nga ñu mën a wax tuuti rek, Cheikhul Khadim yaa ngi ci yoon? Waaw kay, sëriñ bi, Sëñ Tuubaa amuñ fayam. Ndax jumaa ji nii, li tax mu samp ko, jaamu Yàllaa taxoon. Nee na ba mu fi ñëwee taxaw ci ron béb gi, jinne yi dañ ko waxoon ne ko génnal ker gi. Mu ne leen fii maa ko moom. Sëriñ bi ne leen fii dinaa fi leeral réew mi, dinaa fi samp ay saadeex yi mel ni Seex Ibra Faal, ñu yeesal ngir mi. Te Sëñ Tuubaa amul lu dul yonent bi. Salaatu sitta bi matxi sitta taatil hibbata mahati saayi. Sëriñ bi nee na 6 weer yëpp da koy tagg Muhammad Rasulullaay, 6 weer yi da koy julli ci yonent bi. Mu woote ne bis bi bu ñëwatee na ngeen ñëw santale ma Yàlla sama Borom. Moo tax Gambie, Mali, Amérique, réew moo xalaat mu ñëw fi ñu santale Yàlla Sëñ Tuubaa. Ñëwuñ fi jaamu di jaamu Sëñ Tuubaa, jaamuñ fi kenn, dañ ñëw ci Sëñ Tuubaa santale ko Yàlla, ndax moom amul lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan neen di siyaare waa Gambie, di nuyu président bi Adama Barrow, di nuyu mboolem waa Farafeñe, ndax léegi Farafeñe laa nekk, di nuyu waa kër Sëñ Tuubaa ga. Sëriñ Seex Jeng xasida ànd ak sama doomu ndey Sëriñ Madi Njaay, di nuyu waa Nganda, Nganda mooy sama dëkk, di nuyu waa kër Sëñ Tuubaa ga yëpp. di nuyu sama waajur. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla bu déwénee Yàlla nañ fi dajee, nga gën a yokku barki Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi lay ñaanal yokkute bi wér, di ñaanal télé bi suñu Borom amancé ko. Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax a baax, moom Serigne Cheikh Dieng. Mbokk yi, ci télévision bii di Fulbe TV, waaye itam ànd en direct live ci rajo Alfayda FM, foofu lay ca diwaanu Gambie. Góor gu si ruq bi jamono ji, moom moo daal di nekk ci plateau bi. Waaye itam ñu ngi daal di ànd ak moom suñu naataango di Seydina Omar. Seydina Omar, ma bàyyi la rek ci kàllaamay Fula, nga daal di ñuy ñëwaatal tuuti maanaam ci waxtaan bi nga xam dooroon nga ko ci moom Serigne Touba. Naam, naam. Machallah. Musidɓe am, on calminaama, on njaaraama, on njuuraama, on ndu'anaama, te on lamndaama onon kadi du'a. Kono min mbiyatnoo ni rek, han miɗen ɗo juma, ɗo anndanta juma mawɗo, ɗum woni ɗo Touba ɗo. O kaalɗo ɗo jooni, o mo kaalanno ɗo jooni, Serigne Dieng. Kam woodi ko haalanno ɗo, ko waɗi fulla he affaire o Touba ɗo. O wi ɗo, no o juma no changerteno ɗo ni, watto arnoɓe wi ko jinneji sa bonno ɗo, jinneji mbino ɗo, ko ma o funta ɗo, tawa watta o ɗo ɗuman juma o. O wi kam noon ɗo daroto o waɗa o juma ɗo. He nder ɗum ɗon noon, Allah waɗi rek, mbo darni ɗo, mbo waɗi o juma ɗo. E haala mum he, mbo wi noon juma o, ko waɗi ɗum ɗo, no mbo waɗi ha paari, mbo wi kam kala on Serigne Touba, kala abbotoɗo ɗum, kala gomɗo ɗum, anndanta ko gomɗo ɗum, si on wattu yoni, wattu mo nganndiranta ko on waɗi o juma ɗo, si yoni yo ɓe ngar gonga, ɓe cantana ɗum, ɓe njettana ɗum Allah, Allah subhanahu wa taala. Ɓe mbi noon gili on tuma ha no watti ɗum, no watti o hitaande nde si yoni rek, o wattu yoni han ɓe ngarat ɗo. Ɓe wi ko addi ɓe ɗo ko yo ɓe laɓɓinde, wona rewgol Touba de, wona rewgol Serigne Touba de. Woɓɓe noon ɓe mbi sa ko ɗum addi ɓe ɗo, kono ɓe mbi ko addugol ɓe ɗo pour ɓe gonga ɓe njettana ɗum Allahu subhanahu wa taala, ɓe njettana ɗum Allahu subhanahu wa taala, e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe nganndiranta kam okki ɓe, kam okki ɗum on ɗumanin, on ɗen doole, on wattu, on happu, heɗen kattane darnugol o juma ɗo, haa o hempi titinne, haa ɓe nganndiranta ɓen ɓe ngabbi ɗum. Ko ɗum tan Fulɓe TV addani on ɗo han he radio biyeteeɗo Alfayda FM ɗo, ko minen tan, ko ɗum min ngaddanta on ɗo han ɗo o juma ɗo, ɓe nganndiranta juma mawɗo, ɓe nganndiranta Afrique fof, aduna fof e anndu o juma ɗo, wona Sénégal, wona Gambie, wona Mali, wona Mauritanie, hay Afrique, wona Europe, fof ɓe anndi on juma ɗo, ko ɗum min ngaddani on han ɗo juma ɗo. He nder ɗum ɗon tan, en ɓura yewtude rek affaire o, nde ñalaande ɗo, ñalaande teddunde. Ma nak ko janngo ɓuri wonde fof teddunde, ɓay ko janngo woni ñalaande nde. Awa ɗum ɗon noon mi accina on ɗo rek he Alfayda FM, ɗum woni président amen o, e Fayda FM, ɗum woni président amen o, hono wiyetee sa Fadiga. Jërëjëf, jërëjëf. Aywa, sama waa ji, a jaaraama. Kooku le moom mooy Seydina Omar. Dégg ngeen ko, moom mooy borom télévision bu mag bi la di Fulbe TV. Tey nag ci seen édition Màggalu Touba 2026, ñu ngi taxaw fii jamono ji, nee naa la, màggal gi ëllëg la. Non, dañuy dem dugg rek ci askan bi, daal di def nag li nga xam ni moom mooy reportage, daal di laaj askan bi fan la ñu daal di bàyyi ko. Sama caméraman Mamadou Saliou Diallo, da nga may daal di topp, bu ko defee rek ñu daal di dugg nag ci fi nga xam ni moom mooy ci askan bi. Ñoom tam jamono ji ñi ngi daal di rang nag dem wutali li nga xam ni moom mooy bërëb yi, ngir rek dugg daal di def li nga xam ni moom mooy seen ziar. A jaaraama, Seydina Omar. Assalamu aleykum. Musidɓe am, on njii gonga ɓe ɗo no wayi. Ñalaande mawnde, ñalaande teddunde, ñalaande ɓe nganndiranta aduna fof e tininde ñanaare, e ñalaande nde e nganndiranta e safiiɓe, e naati e ɓalli mumen he, ko ɗum woni juuragol nde ñalaande ɗo, ɗum woni janngo he dimanche ɗo juma Touba ɗo. On njii yimɓe ɓe no mboniri ɗo, yimɓe e keewi ɗo, no bette wona seeɗa, woɓɓe e njaha, woɓɓe e ngara. Kono noon huunde wootere paalam ɗo haalande rek affaire o nganndiranta o juma ko won ɗo. Juma o ko ɓe mbi ko won ɗo ko teddungal, teddungal gonga ɓeya, teddungal tigi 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 won ɗo. Ɗo debbo he gorko yahata ɗo, rewɓe ɓe jana, worɓe ɓe dana. Te titine ɗo fimetaake, ɗo yaretaake konjam, ɗo ko sariya, ko sariya gonga ɓeya, ko sariya woni ɗo, wona hay ko français ko ɓe mbiyata ko angal français o alaa ɗo, ko sariya mani ɗo gardi o nde saare ɗo woni Touba, juma o ko sariya won ɗo, kala ko nganndiranta yaha ɗo, ko sariya rewata ɗo, wona ko nganndiranta affaire o tubaakiriyaagal. Dogguma la, moom Serigne Fallou Mbacké, moom doom la ci kii di Cheikhul Khadim. Waaye xam nga ni keroog bi moom Serigne Touba, Cheikhul Khadim daal di woote woon li nga xam ni moom mooy màggal gi, daal ne bés bi bu delsee, nañ ko daal di santale Yàlla suñu borom. Nee naa nag kii di moom Serigne Fallou Mbacké, moom moo ko daal di woote fii ci diwaanu Touba Mbacké. Moo tax tey askan bépp nee naa la daal di ñëw fii nga xam moom mooy Touba. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Foo bàyyi ko? Si xabru Sëñ Touba bi fële. Fan nga jóge fii? Man maa ngi jógee Ndamatou. Maa ngi jógee ba Gambie. Ba Gambie. Waaw. Fan ci Gambie? Wasu, Wasu. Waaw. Télévision bi ak rajo bi ña nga ca Gambie, ñëpp a ngi lay bàyyi xel, waa Gambie. Ok, soose bi, ok. Dañoo ñëwoon rek pour maanaam di siyaare si. Waaw, parce que képp koo xam ne taalibe nga rek, weer bi moom suñ si tollee, wax dëgg Yàlla, sa xel mi yëpp daanaka fii la moo nekk. Waaw, loolu itam nag ñu ngi si am kontaante bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm taalibe yi. Waaw, di gërëm bokki julli yëpp, ñun ñi fi daje yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñi kattan luñ ko defee ba mu jeex ak jàmm, kenn ku ne ñibbi sa kër ak jàmm. Waaw. Yàgg ngaa ñëw ci dëkk bi? Dëkk bi, waaw, démb si guddi laa fi. Màggal yaa ngi ñëw, mën nga ko fàttali? Non, bari na moom, lu ma ko tardé bariwul de. Waaw, daanaka daaw rek laa ko tardé. Màggal gu nekk, maanaam ni ngay gisee màggalu ren ak màggalu déwén, màggal gu nekk ndax yaa ngi ciy gis cey nis? Bu baax a baax a baax a baax, bu baax. Moom kay lu sëñ Béthio daan wax. Waaw. Daf ne, daf daan wax ne mu ne waañ yi sax maanaam nañ ko yokku. Waaw, waañ maanaam mooy toggeekaay yi. Toggeekaay yi sax nañ ko yokku. Waaw, kon ware li séeréer yi bëgg, macaroni yeeg ñoom ndawal yeeg. Waaw, jeex na, ak njóobeen yeeg njaayeen yi. Waaw. Màggal gi daal, vraiment daal, am na solo quoi. Am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ci kanam tuuti dinañ dem dugg ci biir jumaa ji, sekk waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllum jumaa ji, ñu indil ñu ay waxtaan jëm ci bés bi nga xam ni tey moom mooy bésu màggal gi. Waaye itam dinañ ci sekk ak ñoom waxtaan. Waaye itam dinañ dem fi nga xam tam moom mooy ci kilifa yi nga xam ne ñoom it ñoo nekk ci bërëb yi. Ñoom tam ñu daal di addu, ñu wax ak ñoom lu jëm ci wàllum màggal gi. Loolee lépp dinañ ci ñëw. Waaye itam, yaay booy, asalaamaaleykum. Yaay booy, foo bàyyi ko? Maa ngi bàyyi ko Thiès. Thiès kay. Benn dëkk ñaari gaar. Benn dëkk ñaari gaar. Sama dëkk. Waaw, kon nga dëkk ci Thiès? Maa ngi dëkk Léona. Léona, Léona, Léona Niang. Macha Allah, naka waa Thiès? Kañ nga ñëw si dëkk bi fii? Tey démb laa ñëw, démb ci guddi. Waaw. Ok, bi nga yegsee tey loo yëg? Xanaa sant Yàlla rek, gërëm, di ñaan sëñ Touba, yal na ñu Yàlla taas ci barkeem, ci barke Seydina Mohamed. Amiin. Yàgg nga màggal si? Ah waaw, man daanaka fii moom yàgg naa fi. Yàgg naa dëkk màggal si fii. Waaw. Yan changement nga gis si màggal gi at bu nekk, ndax am na yokkute wala? Xanaa mbirum sëñ Touba amul tànku ginnaaw, ci kanam rek, ci kaw ci kanam. Xéewal yi bari na, jàmm ji bari na, yal na Yàlla yokk xéewal yi daal. Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah. Jërëjëf. Macha Allah. Aywa, jërëjëf, ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax a baax. Alhamdulillah, ko ñalaande nde nganndiranta, ñalaande teddunde nde nganndiranta min mbawa, ñalaande teddunde aduna fof waɗi yegde ñalaande ɗo. Ni, miɗen ɗo central ɗo, ɗo wiyetee ɗo central ɗo mosquée ɗo, ɗum woni ɗo juma ɗo. Miɗen ngaddana on live coverage FM ɗo, miɗen ngaddana ɗo live coverage ko woni e yaade ɗo, yimɓe ko woni ɗo ko i heewi, i heewi, i heewi no bete wona seeɗa. Machallah, yo Allah ɓeydu, ya barke Allah. E nder ɗum noon, miɗen ɗo rek, miɗen njillano on ɗo, min kawra e yimɓe ɓe nganndiranta, ɓe nganndi affaire ɗo seeɗa, min lamndo ɓe no ɓe njiiri ɗo, hikka e rowani hono wayi, keɓa e maɓɓe ɗon interview seeɗa, min lamndo ɓe kamɓe kadi hono affaire o ɗo woniri ɗo. Ngabbondira rek e Fayda FM e Fulɓe TV ɗo, inchallah. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. C'est une réalité. On ne le dit pas à cause de vos beaux yeux, mais lu am la. Loolu, on l'a vécu. Moom moo tax daal, moi, je suis en droit de dire ce que j'ai vu. Machallah, tey ndaw ñi tey, boo amoon kàddu yoo leen di mën a dénk jëm ci jamono tey, ni muy doxee ak léeg-léeg ñenn ñi nga xam ni dem nañ sax maanaam bay diingat suñu mag ñi. Kàddu yi ngay dénk ndaw ñi tey, Allahu akbar. Ñu mën cee bàyyi xel. Allahu akbar. Yërëm leen rek, nee leen nañ revenir, qu'ils se ressaisissent, nañ xam ne que fii li fi nekk du ñoom ñoo koy changer. Ñoom dañu war a topp ndigalu mag ñi, seen waajur yi, pour ñu mën a sauver. Waaw, bu ñu yàqal li nga xam ne am ndénkaane la, loo xam ne dañ ko war a sàmm, du ñoom ñoo koy dindi. Nañu moytandiku di def les dépassements et les dérapages dans le langage. Moom laa am daal li may wax ci fànn boobu. Ndaw ñi daal ñu moytu bu baax. Nañu moytu bu baax dérapage. Nañu moytu, moomuñu ko. Du seen cosaan. Waaw. Dafa am lu leen ciy dugal. Mais loolu, c'est un regret que l'on constate et des larmes dans le cœur. Parce que dafa nuy metti. Dafa nuy metti. Waaw. Maanaam tey boo gisee ndaw ñi toog, mën a jël beneen yoon, def dérapage, def leen di metti yéen mag ñi. Torop, torop, neexul benn. Est-ce que xamu leen woon loolu démb? Mais mënuñu ko xam parce que xëy na dana am phénomène boo xam ne loolu phénomène bu doon raam la, mu bett ñu, ñu di koy négliger parce que da mën naa ne que dañ ciy jogul à temps. xaar ba yëf yi mel ni lu ñuy dépassé, ñu soog a ci rendre conscience ne que lii mu ngi bëgg a ëpp. Kon maanaam su ma la déggee bu baax, mooy li am tey démb lañ ko toggoon, waaye mag ña dañ ko seetaanoon. Effectivement. Seetaanuñu ko sax, mais il y a eu une faiblesse de la part des parents, parce que xam nga waajur day jur doomam, bëgg ko trop, ba yenn yu bari da koy toléré, fekk ci biir loolu muy toléré mu ngi koy lor, mu war a lor loraale société am yëpp. Loolu moo tax. Kon daal ndaw ñi, loo leen di gën a dénk ñu gën a bàyyiwaat xel si? Lu ma leen di wax, ñoom ak seen i waajur yi, nañu da ñun waajur yi d'abord, nañu jëlaat suñu responsabilité, di ko assumer comme il faut, parce que loolu mooy suñu sécurité ëllëg, nekk sécurité xale yi ñu fi bàyyi. Parce que ñoom, ñun, comme nous sommes finissants, conseil bu ñuy joxe mooy pour les sécuriser, sécuriser la génération, nañu dellu si seen xel, changer comportement yi, topp mag ñi, déglu seen waajur yi. Macha Allah, am na solo. Maanaam àdduna remplaçant la, te ñun ñi remplacer ñi ngi toog di xaar, ndax ñun tam dañoo toogoon xaar suñu bàyyi ñu dem bañu fi. Ñun tam ñi ñu war a remplacer ñooñu la juddu nañ ba toog di ñu xaar. Kon foog naa ni def fi lu ñaaw jaru ko. Papa, tey télévision bii nga xam ni ma nga bàyyi ko ca réewum Gambie, te yàgg nañoo dégg ñuy wax ni c'est la Sénégambie, Sénégal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal. Tey foog naa ni lii tam lu gën a lu firndeel mbir mi. Firnde la, firnde la. Lii, c'est une réalité. Le Sénégal et la Gambie ne peuvent pas se départir. Sénégal mënul dem sans la Gambie, Gambie mënul dem sans le Sénégal. Donc entente moo nu war, ñun dañu war a juboo. On est condamné à être ensemble. Loolu, que ça soit politique ou religieux ou autre chose, la preuve a ngi nii. Ça, c'est un événement politique, c'est un événement religieux, mais vous êtes là, vous en faites votre chose. Seen bopp ngeen ko def. Moo tax il faut que l'on revienne à des meilleurs sentiments, à des meilleurs sentiments, que l'on sache que nous sommes deux peuples, mais une même pensée, un même poumon. Ku xool la carte géographique du Sénégal, la Gambie est à l'intérieur. Mun naa ne c'est un cœur battant. La Gambie représente un cœur battant dans la carte géographique. Donc loolu dañ ko war a pratiquer dans le caractère. Waaw, loolu daal, noonu laa ko gisee. Waaw. Jërëjëf, jaajëfal nañ la. Télévision di Fulbe TV, ñu ngi lay gërëm di la sant, waaye itam rajo Alfayda. Jaajëf. Je vous remercie grandement. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla wéral seen i cër, ngeen gudd fan. Am na solo. Yàgg ko couvrir. Jërëjëf. Waaw. Aywa, Seydina Omar, Omar, dinañ dem sax maanaam bay jéem a détruire xelu ndaw ñi, jëm ci suñu mag ñi. Ñëwal ma ci kàllaamay Fula, suñu bàyyi li mu wax. Wallahi, assalamu aleykum. Kono mi mbi noon ha jo miɗen ɗo live ɗo Fulɓe TV, Fayda FM e nder juma ɗo. Mbiɗen live ɗo ni. O mawɗo gorko komo haalanno ɗo ko waɗi fulla, ko waɗi important, ko waɗi fulla, ko gandiranta ko foti naneede. Affaire sukaaɓe ɓe woni haalde ɗo, o haali ɗo ko waɗi ɗumanin ko fulla ko gandiranta e foti naneede, sukaaɓe e poti nande ɗum. Mbo torima sukaaɓe, mbo waajima sukaaɓe ɓe, ne yo sukaaɓe teddin mawɓe ɓe. Da ɗam ne, am ne mawɗo han ko suka hanki wonno. E wani noon hanki suka hanki ko han mawɗo wonta. Jooni noon kamɓe ɓe ɓe gandiranta ko mawɓe han, sukaaɓe ɓe, ɓe poti teddinde, toppitooɓe, okka ɓe teddungal, pota anndude ne, janngo ɓen si ɓe ngalaa ɗo han ko kayen mbonɗo. Mbo torima sukaaɓe ɓe noon, han so a ndaari ɗo no heewiri yimɓe ni han ɗo, sukaaɓe ɓuri ɗo heewde fayda mawɓe ɓe. Te noon suka han woni janngo mawɗo. Ko ɗum mbo torima ɓe noon, mbo wii sukaaɓe ɓe yo ɓe teddin mawɓe ɓe, ɓe nganndane han ko mawɓe mbonɗo, kono janngo ko kayen mbonta place mawɗo ɗo. Te nder ɗum ɗon noon, mbo haali affaire hakkunde Sénégambia, Gambia e Sénégal, gonga ɓeya ko woni hakkunde ɗi leyɗi ɗiɗi ko hay gooto waawata ɗum ustude, ittude. Ko ɗo ngarɗen tawɗen ɗum, ko ɗo ngacceten ɗum. Moy so a ndaari tan hay he gonga ɓeya he géographie map he, a yiyat haa Gambie e Sénégal huunde wootere, a yiyat Gambie no nder Sénégal ko nganndantaa ko ɓernde Sénégal. So mbo waajima titi ne hakkunde leyɗeele ɗiɗi ɗe ɗo, yo jam won ɗo, yo cellal won ɗo, yo kaaral won ɗo. Ko ɗum woni han ko mbo haalanno e ɗo o mawɗo gorko he o radio meɗen ɗo, Fulɓe TV, kam e Fayda FM bonɗi ɗo juma ɗo. On njaaraama no bete wona seeɗa. Khady, Fadiga, jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax. Paa bi lu mu wax fii nii, lu am fulla la, lu am solo la, loo xam ne ñun ndaw yi dañ ko war a utiliser. Ñun ndaw yi war nañ ko def. Mais loolu noo ma ko mën a waxalee ci ful, ci pël? Si pël. Waaw, mooy paa bi ndaw, mag la, ndaw la woon démb, waaye tey mooy mag bi. Comme ɗum to way tan no Pulaar tan no, suka hanki woni mawɗo han. Waaye na xam na mawɗo han ne ko hanki ko suka wonno. Maanaam hanki ko kanko wonno suka. Eyi, mooy Kanko woni? Hanki ka wonno suka, hannde woni mawɗo. Mawɗo. Eyi, mawɗo hannde, hanki ko suka wonno. A faami? So, inchallah. Inchallah, inchallah, da nga dégg pël bu leer, inchallah. Inchallah. Sama waa ji Seydina Omar. Nee naa si taskatu xibaar bu mag bi ci wàllum fula. Nee naa la topp leen ma rek, nee naa lépp laa fiy làkk. Cheikh Moussa, du ma bàyyi dara, fu mu làkkee pël ma làkk pël. Waaw, noonu la rek. Waaw, mbir yi moom noonu la. Xam naa ne balaa ñuy ñibbee moom di nga dégg li nga xamante ne mooy kàllaama pulaar. Mooy sama cosaan nag, samay maam moom lañu nàmp. Ah, yow kay kon yaa ngi si biir, yow moom da nga war a làkk pulaar. Soo làkkee da nga war a làkk, boo làkku da nga war a làkk. Kon nag làkkal. Dama war a làkk. Kon daal làkkal. Mais tey Cheikh Moussa, tey loo yëg tey? Waaw Khalil, tey boo ma xoolee rek di nga xam ne tey moom mbégte mu rëy a rëy rëy moom lañ àndal tey si teew fii nii si diwaanu Touba Mbacké. Xoolal rek tey boo xoolee mbooloo mi nga xam ne moo tasee fi, moo dajee fii nii, xoolal naaj bi ni mu tàngee, waaye terewul kenn toogul, ñëpp ñu ngi am yitte pour dem siyaare si bërëb bi, waaye tamit pour ñaan li nga xamante ne mooy seen soxla. Tey daal mbégte mu ñu am moom foo ko natt rek Khalil weesu na ko daal. Waaw. Mbégte mi foo ko natt weesu na ko. Xam naa rek ñu daal di doxantu ànd ak moom. Gis tey ji ay nit yéem na la te yéegaguñ suba ci bésu màggal. Waaw, definitely loolu moom kon xam naa ne bés bu suba moom dana gën a mooy loolu daal. Waaw. Te ren moom mooy first time nga ñëw. Waaw, definitely man moom gisuloo maa ngi xoolee rek. Macha Allah, jërëjëf. Aywa, Seydina Omar. Assalamu aleykum. Am Fadiga. Ñu ngi am fi nii suñ mbokki soose itam tuuti. Ñoo xam ne dafa am solo lool pour ñu am ku nekk di topp ñu fii nii, mu dégg si lu mu nekk, mu xam si lu mu nekk. Baba, ni mbara? Ni mbara, ni mbara. I to? N to Sinajo Fatajo. Sinajo Fatajo. Ok, Sinajo Fatajo. Bi anin sama mulum balti jan nin jamanto jang anin Sénégal be Kolda, na Touba be. Ntol Fulbe TV anin Fayda FM mol bata jam fo Gambi. Nata pour mol nata jam pour kañum lungol bendu. Bi alhamdulillah mol nata jam, mol dunta jam ko bari mole mulje jang. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Bayra manke kati dango, kati danfo dula. Bari ñimo Ala la kuwo, mool be siyarin jang. Sayin ite ñin luŋo bi, ite ñin luŋo je ñaame? Luŋo n kontaanta baake. Mun ne ye a saabu misilimoolu bi niŋ saama mu misilimoolu la feetoolu ti jaŋ. Tuma la meŋ na Siriŋ Tuubaa, Ala ye a maakoyi, Ala ye a kanandi tubaaboolu ma. Mansoo la deemaaroo kaŋ, wo mansoo bi m be wo le tentu la, m be a jayi la. Wo le mu kun faya kuna mansoo ti. Wo le mu mansoo ti meŋ jarita ka a batu. Wo le mu mansoo ti meŋ fanaŋ ka a daani. Bi m be wo beŋo juuroo la. Siriŋ Tuubaa ye a kata baake. A la baluwo kono, a ye diinoo faasaa. Wo le ye a tinna, wo le ye ɲiŋ makaamoo siyaama. Moo wo moo be Siriŋ Tuubaa nooma, i be tara la kiilaa Muhammadu Mustafa. Biriŋ a ko Kaadimi Rasuulu, a ko kiilaa la mbindaanoo mu nte ti. Woto sila wo ye a faŋ majii le de. Wo maŋ ke annabiyo mo. A ye a faŋ majii. Wolu ye dammaa le maati. Woto wo kamma la ko, Tuubaa saato moolu bee, ka bo kaliifoo la fo ka naa duuma, m be i tentu la, m be i jayi la, ye luntaŋolu muta kuu, ye luntaŋolu welcome kuu ke. Luntaŋolu ntaŋ be ɲiŋ saatoo koto ɲaa feŋ wo feŋ me dasa. I bee be kuluuriŋ, dindiŋo, keebaa, a bee be kuluuriŋ, ka moolu buuɲaa. Bii mu luŋ dimbaa baa le ti. Misilimoolu moo wo moo ye kuu wo kuu kata bii, i ɲanta a ke la le kuu kendoo. M be ali fanaŋ tentu la, m be ali jayi la, ka bo naŋ Kambiya fo ka naa jaŋ, lisilaamoo faasaa kaŋ ali naata wo le. Alamaa ali ye ali la palaasoolu kafu. Alamaa ali ye n naalu tanka. Kiilaa wormoo to, nte karamoo mu Siriŋ Murtala Mbaki le ti. Siriŋ Mamour, Siriŋ Habudu, Siriŋ Fallu, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Wasalaam. Barka baake, barka, barka baake. Ni mbara. Sa nte lafita meŋ bambanda doroŋ. Wo le mu, nte too Lamine Maroŋ Farafeɲi. Lamine Maroŋ Farafeɲi. Haa, keebaa meŋ diyaamuta teŋ, wo le mu ntolu la daayira ɲaatonkoo ti Farafeɲi. I ka a fo a ye Sinajo Fatajo. Bari comme a ye kumakaŋo fo ɲaameŋ, kumakaŋo be Ala ye wo le ɲaama. Ntolu Gambiyankoolu, West Africa bee lemu, West Africa bee lemu, moo bee le ka nta Seek Ahmadou Bamba to. Bari Seek Ahmadou Bamba, niŋ kuŋo a ye Gambia niŋ Senegal bee le soto. Because Seek Ahmadou Bamba wuluuta Mporokaane ne. Mporokaane aniŋ Gambia daanaka beŋ na la. A naata naa sii Tuubaa. Wo kamma la niŋ Seek Ahmadou Bamba niŋ a la kuwo wulita Gambia bankoo kaŋ, musu kundaa, kee kundaa, a bee le ka lafi ka maabee. A la wo barakoo, a la duwaa jaaboo, wo le ntolu saabu jaŋ. Waati wo waati niŋ Seek Ahmadou Bamba kuwo wulita doroŋ, Gambia bee le ka wuli ka a kidimandi. Because Seek Ahmadou Bamba Mporokaane waatoo meŋ na, a ka taama siŋo la ka naa fo Gambia. A ka taama siŋo la ka naa fo Gambia. Kilifoolu mennu be Gambia, i bee ye a loŋ. So, wo kamma la niŋ programme siita doroŋ, moo buka to Gambia ka naa. Seek Ahmadou Bamba to Mporokaane, Mporokaane. Mporokaane nte wuluuta Lamin to n na saatoo teema. N ka sareetoo le siti ŋa taa Mporokaane. Sareeti la n taka ñu dem Mporokaane. Man suma juddoo, Ako mo programme. Saret lan taka ñu dem foofu. Taka ñu dem foofu. O kamala Seex Amadu Bamba la kuwo. Ntol kono fof ka duwaa ke dron. Ala si baraka baake. Ay l'islam o men walan. Ala sa yirwandi dron. Ala sa yirwandi dron. Ala kana nas. Wala mun tolla kuma kam. Alon dol fanan ka tara je ka diyaamu mu yalon ko i ma lon baake. Dol bi je i ka fo ñin kuwo, mul ka ke wol mantara ya sila be wota dol la diyaamu say. Yala wote bayla, yala Muhammadu faŋo le fo. A ko jamaano bi dara diino bi tala fo men be tala diina 10-10-10ŋol ti wo. Because say moolu ye londoo soto taata karanta Arab bankol kaŋ. I niŋ i naata doroŋ to la kalifol men ye a loŋ ye diinoo kele. A jarta ye faa, a jarta ye faa. Say i naata naa jutu wolu la. Bari moo bolo niŋ ite be meŋ kaŋ doroŋ, Ala tallaa maŋ soola a loŋ. Ite be meŋ nooma niŋ kuu kendoo la, ite ye bamba wo la doroŋ. Ite be meŋ nooma ye bamba wo la doroŋ. Ite sababoo, wo be Ala le bulu. Bari ntolu la kalifol men de ɗo fo ye Alkuraanol safee i buloo la. Wolu maŋ ɲina de. I duŋ taata sila kendoo dammaa le kaŋ. Bari saayiŋ dindiŋolu duŋ, niŋ meŋ taata karaŋo la Saudiya doroŋ, walla taata karaŋo la Morocco, waraŋ Tunisie doroŋ, ye a loŋ ko haa, wolu maŋ feŋ kalamuta. Wala be Gambia, wala be Senegal. Wala be Gambia, wala be West Africa bee kono saayiŋ. Bari ntolu mennu ye a loŋ ko laata na wo kalifolu la kumoo la, ali ntolu le bula wo nooma doroŋ. Sababoo dammaa mbe wo dammaa le soto. Sababoo niŋ taaɲaatoo niŋ yiriwaa niŋ barakoo mbe wo le soto. Bari niŋ meŋ foota wo kooma, i maŋ soŋ wo la kumoo la, baraka te ke la i la kuwo to. I karanta ɲaa wo ɲaa la ndi, i be tara dooyaa kono doroŋ. Bari niŋ i sonta wo la kuwo la, i be tara la buuɲaa le kono doroŋ abadan. A korosi doroŋ. A barka baake. Ok, Baba. Sal, saayiŋ jaŋ, Touba jaŋ la ko doolu ka a fo jaŋ, kadi daŋ fo, jaŋ la luwaa. Mun ne ka bori jaŋ, France la luwaa, walla sariya la luwaa, ye mun aaye jaŋ, ye mun ye a loŋ ko ɲiŋ ye a ke jaŋ, ɲiŋ ye muta, i se samba a naa la ɲaa. Jaŋ sariyaŋo la luwaa le be jaŋ. Tubaaboolu la luwaa niŋ a be jaŋ fanaŋ a maŋ siyaa. Parce que jaŋ i balanta meŋ na feeyaa, i maŋ lafi wo la jaŋ. I maŋ feeyaa, biriŋ a jeene baŋ, a suuɲaari baŋ, a sigareeti saba baŋ, a tabaa saba baŋ. I ye a kalamuta. Feŋ wo feŋ niŋ a niŋ lisilaamoo be fo la ɲoo koo, jankoolu maŋ lafi wo la. Jaŋ moo wo moo be ɲiŋ saatoo kono jaŋ, a waajibiyaata i ma i ye diŋo samba a ye karaŋ, parce que karaŋo le ye jaŋ loo, Alkuraanoo horomoo le, haa, wo le ye ɲiŋ saatoo loo. Woto niŋ Adama moo wo moo be jaŋ, fo feere te jee fo i si diŋo karandi. Ɲiŋ saatoo kono jaŋ, ka Alkuraanoo dammaa le mu aniŋ business o, wo le ka moolu sii jaŋ. Woto wolu mu feŋ juunaalu ti, biriŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam bi daa jamaanoo la business o be keeriŋ, aniŋ Alkuraanoo, jankoolu be bamburuŋ wo le kooma. Nduŋ misilimoolu, ali saakata baake, ŋa tara dankendaariŋ Ala la. Niŋ alifaa foloolu meŋ tambita, i ye diinoo, i ye a dookuu le de. Siriŋ Tuubaa la ɲiŋ kitaabu buŋo to, moo wo moo futata jee, i ye jee je ko i maŋ ɲiŋ safee noo a buloo la. Nduŋ wo waatoo aniŋ tubaaboolu le be ɲoo la. I si a loŋ Ala maŋ wo bondi kenseŋke duniyaa kono de. Niŋ meŋ ye feeyaa ke, fayi ye, bari Siriŋ Bamba maŋ moo bula feeyaa la de. Siriŋ Bamba, makaamoo meŋ ye ɲiŋ sii a ma, wo le mu Ala batoo ti, ka Ala batu, a ɲaa tiliŋ Ala la, aniŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Kiilaa le mu Ala la dookuulaa ti, Siriŋ Bamba fanaŋ sonta Kiilaa ma fo a ka a ye ko, i la mbindaanoo le mu n ti. Woto moo wo moo sila kote taa woto i fayi ye jee, Siriŋ Tuubaa maŋ i bula a la de. N kontaanta bii luŋo la baake. Bayiri ka munta le ko misilimoolu ŋa n faŋ soto tubaaboolu bulu bii. Bii niŋ saama moo ko n be wo le juuroo la. Bii niŋ saama, misilimoolu n be wo le juuroo la jaŋ, wo le ka moolu bendi jaŋ. N buka naa feeyaa la jaŋ, n buka naa kuu kote la jaŋ, Ala niŋ Kiilaa la kumoo dammaa, n be wo le be n bulu jaŋ. Aniŋ Seeku Siriŋ Bamba. Ok, a barka. N si domandiŋ fayi jee, bawo ɲiŋ mu n na keebaalu le ti. N si a fo ali ye daliiloo meŋ ye magaloo ɲiŋ saabu. N si domandiŋ fayi ali ye jee, bawo kumoo be siyaariŋ. Yoo, bari meŋ mu daliiloo ti, meŋ ye a na magaloo faŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko Siriŋ Tuubaa, bii magaloo keta a ye Ala tentu luŋo le ti. So niŋ moo wo moo joyinta a fee ka Ala tentu, Ala be kayira ke la i ye ne. Ɲiŋ ne mu magaloo daliiloo ti. Ala moo jamaa ka naa jee, i maŋ a loŋ meŋ mu magaloo ti. Bari meŋ mu magaloo daliiloo ti, Ala tentu luŋo le mu. Ate niŋ Ala teema. Niŋ moo wo moo kafuta a fee ka wo Ala tentu, Ala tallaa si kayira ke i ye. Ɲiŋ ne mu magaloo daliiloo ti. Saayiŋ magal, bayiri i ye a fo doolu bi jee i maŋ a loŋ muŋ na a la daliiloo ti. Saayiŋ ɲiŋ magal luŋo, muŋ ne ka ke, karaŋo le ka ke walla ɲaa? I ka Alkuraanoo karaŋ jaŋ, i ka hadiisoo karaŋ jaŋ, i ka tabiroo ke, ka a dii moo kendoolu la, i ka jiyolu bondi sadaa ti. Ɲiŋ doroŋ ne be jaŋ kuwo ti. Jaŋ la luwaa tanoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, i maŋ lafi sigareeti saboo la jaŋ. I maŋ lafi jeenoo la jaŋ. I maŋ lafi kuntaŋyaa kuu la jaŋ. Niŋ i naata i be taa Alkuraani karannaalu le yaa, walla i ye taa tabirilaalu yaa, walla i ye feŋ contribute. Bari makaloo daliiloo faŋo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala tentu luŋo le mu. Moo wo moo joyinta a fee ka a maakoyi ka wo Ala tentu. Ala Taalaa si kayira ke i niŋ i la dimbaayaa biriŋ duniyaa jaŋ ka taa fo alkiyaama. Ɲiŋ ne makaloo daliiloo ti. N be duwaa la a ye fo Ala si ali la makaamoo yiriwaa, Ala si n maabee saŋ jamaa jamaa la. I too duŋ, i too duŋ? Nte Lamin Touré, Lamin Touré. Farafeɲe. Gambie walla Sénégal? Farafeɲe, Farafeɲe, Gambia. Abarika. Bari ŋa dumandiŋ fayi jee. Abarika baake. Ala niŋ baara, Ala niŋ baara, Ala niŋ baara, Ala niŋ baara. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. N be Ala tentu la, n be kiilaa tentu la, n be Muhammadu tentu la, n be Sirifu Tuubaa tentu la. Because tenturoo meŋ mu, Ala ye diinoo meŋ foloo daa, a ye a bondi n ɲe duniyaa kono. A duwaa ɲaa ko ŋa bula a nooma. Wo kalimoo n be wo le nooma teŋ. A duwaa ɲaa Alamaa moo baarata feŋ wo meŋ na Alamaa le ye i joo a la. Moo baarata feŋ feŋ na Alamaa le ye i joo a la. Ala maa bee jaari fanaŋ na. Kiilaa horomoo niŋ a barakoo to. Makka niŋ Madina horomoo to. Inshallah. Nte too mu Seba Madi Kaɲi le ti. Ha. Farafeñe. Ha, Farafeñe. Ha. Barke baake. Mbokk yi, ñuy déglu fii nii Fayda FM ak Fulɓe TV live, ñu ngi fii si juma bi, juma Touba. Magal bi nga ne neex na. Magal gi neex na trop moom, wax dëgg Yàlla moom. Yëg nañ ci suñ bopp bu baax moom. Waaw. Di ñaan nag ba heure bi déwén moom, affaire yi, xéwal gi gën a yokk, saawaan baawaan. Si barke Sëñ Fallou Mbacké. Ok, jërëjëf waay. Dégg nga Pël wala? Dégg naa, dégg naa olof. Olof rek. Magal gi neex. Tur bi? Kaay, Sëñ Saliou. Sëñ Saliou. Sëñ Saliou. Tey da nga ñëwoon fii nii. Waaw, dama Lan moo la indi? Waaw, dama ñëw ñaan sama soxla rek. Defal gars yi am jàmm ak salaam, ñëpp am jàmm. Ndax magal gi moom ñaan nañ Yàlla muy am chaque at rek. Barke Serigne Touba Mbacké, ñëpp di ko fekkee si jàmm ak salaam. Balaa déwén nag, ku fi ñëw nag indi oto yi, indi lépp. Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñi nga xamante ñoo nekk si armée yi tam, Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Yàlla na Yàlla xaare àjjana. Maa ngi ñaan nag balaa déwén nag gars yi ñu fas ko yéene ko, ñu ñëwul woon tamit ñëwaat si jàmm ak salaam. Ñi nga xamante bëgg na ñëw, mënuñoo ñëw, Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Si kàttanu Serigne Fallou Mbacké mi ñu yaakaar ak Serigne Touba Mbacké mi ñu yaakaar ak kàttanu Serigne Saliou Moutou. Jërëjëf. Kanam gi xàmme naa ko, xaw ma fan la. Lu yéeme. Billaay wallaay. Lii moom Sëñ Touba rek moo ko man. Billaay. Koo xam ne li nga ko gëj a gis, yaakaar naa man na 5 at wala 6 at. Léegi mot 10 at. Ah, tey ñu daje fii. Dëgg la. Ñuy sant Yàlla bu baax. Ndeysaan, sant Yàlla. Di gërëm Yàlla. Ndeysaan. Di sant Sëñ Bamba. Ndeysaan. Mi nga xam ne moo ñu fi boolee. Di wax danoo am lu kenn amut. Macha Allah. Ah, di ñaan Yàlla tamit màggal gii, képp ku fi ñëw. Ndeysaan. Ak loo fi mënta ko indi, Yàlla fajal la say soxla. Amiin. Si barke Sëñ Bamba. Ndeysaan, amiin. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a jógee ba Gambie. Ndeysaan. Yéen Yàlla defal leen yokkute ba ngeen yëg ko. Ndeysaan, amiin. Si rajo bi, ci lépp. Macha Allah. Ba ngeen yëg ko bu baax. Ndeysaan. Yow nag moom, yow moom damaa kontaan ndax yow sama mbokkam taalibe bu baax nga. Lii nag boo demee ba nekk si lii, Ndeysaan. Sëñ Touba tegal na la loxo. Ndeysaan. Yàlla nga yokk ba yëg ko. Ndeysaan. Ànd xéwal yaatu. Ndeysaan. Di ñaan si Yàlla nag si dooley Sëñ Bamba. Ndeysaan, mu amiin. Defal ñu ay tawféex. Amiin. Defal ñu sutura. Amiin. Defal ñu wér. Ndeysaan, defal ñu jàmm. Amiin. Defal ñu àddina ak àllaaxira, lépp lu ñuy sàkku rek. Amiin. Mu defal ñu ko. Ndeysaan. Képp ku fi ñëw nag, amiin, indi feebar ak loo mën a indi rek, Yàlla la ko defal. Amiin. Nee naa la lii, ànd bu rafet rek moo ko mën. Parce que it foog naa tey, bu demee woon neneen sax mën nañoo làq wante. Waaye ànd bu rafet rek moo am solo. Moo tax damay faral di wax ni, doomu aadama bi, nit ki foo nekk rek nekkee fa lu rafet. Te xam ni àdduna bi dafa ndaw. Macha Allah, kontaan naa ci gis la. Waaye maa ngi ziar ñi nga xam ni fa nga dal, ñoom sëñ Ngañ ak ñoom Ngañ Sarr ak ñoom Jiili, ñoom Abdou Ndiaye. Waaw, ñoom Amar. Sëñ Amar. Ñëpp a ngi lay ziare. Ndeysaan, ñoom ñëpp ziareel ma leen. Danaa yeggal sa ziare si ñoom. Namm naa sama gaay yooyu. Kontaan naa trop. Jërëjëf sëñ Ba. E nder ɗum ɗo rek, on ngabboda min, minen mi lamndoɓe ɗo, gonga ɓe seeɗa affaire o, ko ɓe njii ɗo ko han. Assalamu aleykum, mawɗo, jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, innde nde? Min Ibrahima mbiyetee-mi. Nder caméra. Ibrahima Ba. Ok, Ibrahima Ba. Ibrahima Ba. Ibrahima Ba, alhamdulillahi rabbil alamin, han Fulɓe TV, kamɓe Fayda FM ngimmi ɗo haa Gambie. Ari ɗo humpitagol ɗo no woyi. Noon, noon tigi. Eyi, alhamdulillah, min ngari he jam. Woɗɗi noon, kono min ngari he jam. Noon, noon. Min ngari, min njii ɗo heew yimɓe no bete wonaa seeɗa. Noon, noon. Fulɓe TV, faa on lamndanoode rek. Hono ɗo, hoɗum addu ma ɗo an han? Machallah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dental musidal, min calmini fof en, joom ɗo waawi wonde he dow aduna fof, he kala daaratɗo min, he daaroyɗo min fof, min calmini ɗum, min njuuriima ɗum. Minen ɗo Touba, addi min ɗo ko ɓesdaare. Ɓe mbiyat moƴƴere ko ɗiɗi, moƴƴere nde tawɗa e moƴƴere tawne ma. Al khayru khayran, khayrun zaraka wa khayrun zurtahu. Nden noon ko moƴƴere nde njuuriɗa e moƴƴere juurinde ma. Nde ɗo noon minen ngari nde juuraade pour laɓɓude ɓesdaare. Parce que on mo ngannduɗaa hoore ma o dariima, o woni kaadimu Rasul, mbinndaan Nelaaɗo mo ngannduɗaa hoore ma ko e damal makko fof heɓoto. Al-fatihi lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. On kam woni dariiɗo e damal Nelaaɗo. Kala mo rewaani e damal mum pour heɓde Nelaaɗo weeɓata, ɓayde makko woni mbinnda Nelaaɗo. Woni Serigne Touba mo ngannduɗaa aduna o fof mbo hawri ko e sabu mum, ko e yiɗde mum, e ñalaande mum teddunde nde ngannduɗaa hoore ma ene foɗɗen nde peewani e dow moƴƴere. Minen ñaagoo tan kala mo ngannduɗaa hoore ma addi ɗo haaju yo Allah newnan ɗum mbo. Kala mo ngannduɗaa addi ɗo caɗeele ɓanndu e caɗeele arsike, yo Allah udditan ɗum, waɗna ɗum no haaniri ni, no solliri ni, bi jaahi seydul wujud. Amin. Minen noon mbeltora no feewi. Bisimilla. Musidɗo, hay noon, woɓɓe heen ɓe nganndaa, ko heewɓe nganndaa maggal, ko hoɗum woni maggal, si maggal, woɓɓe mbiya ma maggal ni, maggal na. E ñalaande maggal, ɓe mbi ko hoɗum ko janngete ñalaande maggal? Ko hoɗum waɗete ñalaande maggal? Ko idii fof, alaa deftere wonɗo he dow deftere, woni Allah nden wiyeteende Qur'an, woni Qur'an. Deftere fof ko he lees nden woni. Kam nde woni deftere mawnde. Caggal nden jannga, yimɓe tega heen kasidaaji, he manta Serigne Ahmadou Bamba, mo ngannduɗaa hoore ma, o manti Allah haa Allah jaɓani ɗum. Kala mantuɗo ɗum tan keɓa he manoore makko, ndewa he dammugal makko. Parce que ko waaji o wiyta ko tan, "Inna lillahi ibadan man nazara ilayhi nazratan sa'ida sa'adatan la sakawata ba'daha ila yawmal qiyama." O Ahmadou Bamba noon ko he maɓɓe o tawa. Nden noon ɗum kala dariɗo e dammugal makko, si a ñaagima Allah mo waawi newnande no haaniri ni, machallah. Bisimilla, musidɗo ma, ko ɗum keɓɗa ɗo ko jewtuɗa ɓe yimɓe ɓe ngandanta? Woɓɓe toon ɓe cikkat ɗum ɗo ko waɗgol ko tembindingol Allah he o neɗɗo me, o neɗɗo ley waaliɗo ɗo. Noon. Woɓɓe noon mbiya ma ɗum ɗo wona goonga, woɓɓe wondema ko ɓe, woɓɓe ngannda ko wonta, woɓɓe ta goonga, ɓe mbi ɓe nganndi goonga ɗum ɗo ko tembindingol Allah rek he o neɗɗo men ɗon. Ko ɗum keɓɗa ko kalanda ɓe yimɓe noon? Mi yamirat ɓe tan, kala mo ngannduɗaa hoore ma, ɓe mbiya si tawi huunde nde welaani ma kadi yo a maando. Wota yeddu hay gooto, wota fel hay gooto, wota banku hay gooto, wota tampin hay gooto. Parce que yimɓe ɓe fof ɓe potaani. Kudar mo nder yimɓe, Annabi Isa mbo waawi wonde nder yimɓe, Allah e hoore mum mbo waawi wonde nder yimɓe, welaani faamde. Kono kala mo njiɗaa no a waɗ ɗum ko hoore ma, yo a waɗ ɗum kam woni Serigne Touba, na mbaawa heɓde ɓural Serigne Ahmadou Bamba. A waawaa heen heɓde muk so wonaa ndewa e yimɓe. A waawaa heɓde moƴƴere puk so wonaa a rew he yimɓe. Ko yimɓe ngoni kalifa Allah he dow leydi, ko ma teddina yimɓe ne mbaawa heɓde Allah. Kala mbo yettaani seeɗa, a yettata ko heewi. Kala mbo yettaani ko heewi, a yettata Allah. Kala mbo yettaani Allah noon, haaju ma fewata. Machallah, nden noon oɗon calmine e ngonɗon yeeso. On njaaraama. Fulɓe TV, Fayda FM ɗo haa Gambi immi ɗo ari ɗo. Min ñaaganiima ɓe jam he siwre, sakto aduna fof, bi jaahi seydul wujud. Amin. Machallah, on mbeltanaama. Ok, jaaraama. Machallah, a jaaraama. Aywa, a jaaraama, Buy. Ko min mbi on ko rek, on nani musidɗo men o ɗo, komo haali ɗo affaire o goonga ɓeya, o maggal ɗo. Mo haali ɗo ko nganndiranta ɗum ɗo jaraani haalangol, on nani ko yewtere muɗum nde ɗo, ko feewi tan ko ɓuri feewde he muɗum. Am, ko goonga ɓeya meɗen ɗo haajo ɗo, ɗo o nde juulirde ɗo, juulirde mawnde ɗo, juulirde ngal Serigne Touba ɗo, ko ɗo o mofta. Am, ko jam tan he cellal, am, goonga ɓeya, ko ɓe cali ɗo, ko nganndiranta sa ɗum ɗon yaadaani e sariya. Ko way tan no ma ko affaire yi fimgol e yargol e affaire yi ɗum ko arde e ɗi zinaaji e affaire rewɓe worɓe noon. Mbokk yi, ba tey rek yéen a ngi daal di ànd ak ñun ci seen télévision bu mag bile di Fulɓe TV, waaye itam ànd ak rajo bu mag bile di Alfayda FM 90.9 ci diwaanu Gambia, ca Wélingara. Jamono ji may daal di addu, moom góor gu ci ruq bi di sëñ Babacar Ngiraan, moom moo daal di toog ci plateau bi. Mbokk yi, jamono ji nag diwaanu Touba Mbacké, nee naa la tàngaay bi jéggi na dayo. Démb ci guddi gi, bi ñu daal di yegsi ci ngoon gi, dëkk bi taw na, wicci wiccal na, waaye itam, nee naa guddi gi nag xawoon na daal di féex, waaye tey bi ñu xëyee, dafa daal di yeewoo ak tàngoor gu méttee métti, ba tax na jamono ji nag, waaye damay wax ni askan bi sax bàyyi wuñ ko xel, yëguñu ko, ngir rek wooteeg moom ku tedd kile di Cheikhul Khadim. Mbokk yi, ñu ngi daal di taxawal ak kilifa gi la ñu daal di taxawal, sëñ Ousmane Touré, jànkatu xasaayit. Moom la ñu daal di taxawal. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar. Di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi. Ndax am na maana, am na solo. Noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ci teewaay bi ngeen teew. Ci dëkkub Cheikhul Khadim bi. Nga xam ne ñun amuñu lu dul moom. Waaw, kon jàpp nañ ne kon képp koo xam ne teew nga fi rek, ñun taalibe Sëñ Tuubaa ñëw nga ko defal. Ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Noonu nag daanoo mënawul baaxewul ay wax yu bari, waaye nag jàng xasida lañ gën a mën ci wax. Yëkkatin ba ban xasida nga yëkkati? Bu ko defee ma may la ci sëñ Fallou mi ma taxaw. Moom Galas. Waaw, bàyyi moom borom na am mu am. Waaw, mii moom moo woote woon màggal gi. Waaw, mii nee nañ ma fii ci diwaanu Touba Mbacké. Waaw, nee na ñëw Touba, nee na ñëw Touba. Waaw kay. Mais nit ñi wuy si nañ ko. Sëñ Fallou, kon dañ ciy wax ci ay bayit rek. Ndeysaan. Bismillahi, maa ngi ñaan ci Yàlla ngir lu baax du neen. Seex Fallu, maa ngi lay dagaan ci barke Ahmadul Xadim. Bismillahi, maa ngi ñaan ci Yàlla ngir lu baax du neen. Seex Fallu, maa ngi lay dagaan ci barke Ahmadul Xadim. Seex Fallu, yaa man sa kanam, man sa ginnaaw, yaa mata gëm. Añ nga fa Makkatul Kiram, ay Mbàkke, siggal fa Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu Mbàkke, war nga fa Kaabatul Kiram, ànd ak boroom Daaru Salaam. Sëriñ Mbàkke mooy nijaayam, moom sargal na Ahmadul Xadim. Seex Fallu Mbàkke feeñ na Daaru Salaam, guddig Rajab ga siiw na moom. Mooy bis bi nuy màggal ci moom, nun gaayi Ahmadul Xadim. Yaa tudde Seex Ibra Faal, sorool bu mag bi Lamp Faal. Màggam gi rëy na fi rijaal, doyloo na Ahmadul Xadim. Seex Fallu Mbàkke, yaa tudde Seex Ibra Faal, sorool bu mag bi Lamp Faal. Màggam gi rëy na fi rijaal, doyloo na Ahmadul Xadim. Xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Taarix ba mooy 1313 at, lim bi dee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ji ba dellu yeete, ndax ñi nelaw ñépp seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaje ku xam lu mu xamul. Laaj leen mbiram ki leen xamal lu ngeen xamul. Gumba yi njàccaar laa ngi nii te ngeen ne weddam. Man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bum ko xul falaayam. Man jéema toppi Yàlla, toppi ndigalam, te jéema daw seytaane, xamey ndugalam. Nan jéema topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéema daw seytaane, xamey ndugalam. Ndeysaan. Waaw, jërëjëf. Macha Allah, ah, jërëjëf. Ndeysaan. Waaw. Li nga barkeeloo ci màggal gi, kilifa gi. Noo ngi leen di jaajëfal baax, Serigne Ousmane Touré Xasaay Touba. Serigne Ousmane Touré Xasaay. Ndeysaan. Touba Sam. Moo doon barkeelu noonu ci liggéey bi, ci buntu barabu Cheikh Mouhamadul Fadil bi. Waaye di leen ñaanal suñu Borom taxawu leen bu baax. Ndeysaan. Taxawu seen télé bi. Ba fu ngeen bëgg mu yegg fi ci àdduna bi wërngal këpp, saa Borom Yàlla yeggale ko fi ci barkeb Serigne Touba mi tax ngeen teew. Amiin. Yal na leen Yàlla gën a jàppale. Amiin. Defal leen ci tawfeex yu kawe kawe seen jom. Amiin. Barkeb doole xasaay bi, jërë ngeen jëf. Jërëjëf. Aywa, jërëjëf, moom kilifa gi, ñu ngi koy daal di jaajëfal bu baax a baax. Aywa, mbokk yi, mi ngoog, ñu ngi leen di gërëmati bu baax a baax, yéen ñi ñu àndaloon ci télévision bii di Fulbe TV, nga xam ni àndoon nañ daanaka ba 10 waxtu yi toftale. Tey nag yemoo ak samedi, ñuy daal di waaj li nga xam ni moom mooy màggal gi ni ki ëllëg. Tey samedi 1 fan la ci weerum ogos. Màggal gi fas yéene nekk suba dimanche 2 fan ci weerum ogos lay daal di doon. Waaye dëkk bi, gis ngeen liñ leen indil jëm ci wàllum reportage, liñ leen indil jëm ci wàllum waxtaan, loolee lépp ñëw nañ ci. Waaye itam rawatina ki nga xam moom mooy Seydina Omar, jëm ci wàllum, moom it, kàllaamay fula, moom tam ñëw na si bu baax a baax. Mbokk yi, seen télévision bu mag bi lañ daal di àndaloon, muy rek Fulbe TV, jóge ca réewum Gambie, ñoom lañ ci daal di àndaloon ci jotaay bi, waaye itam àndoon ceeg rajo Alfayda FM. Kon Seydina Omar, maa ngi lay jaajëfal. Waaye nag dañ leen di jox dig daje ak ngoon, dara du leen ci ump, ngoon dinañ ñëwaat ak ay reportage, incha Allah, ak yeneen i waxtaan. Ëllëg, incha Allah, ci bésu màggal gi tam, noonu lañ ko daal di fas yéene defee ak ay reportage ak ay waxtaan yu am solo. Seydina Omar, jaajëf. Naam, njaaraama, njaaraama no bete, ka Fadiga, ngandanta ko ka woni jooma Alfayda FM toon to Gambie toon. Minen noon ko Fulɓe TV, min ngimmori toon to Gambie ne. O wattu ɗo ñalaande aset, he lewru ogos, ñalaande ido ido nde, ɗum woni on the 1st August. Ko ɗum min keɓani on ɗo ɗo juma ɗo. On nani interview, on nani yewtere nde, on nani yimɓe ɓe ko kaali ko. Ɓe kaali ko ngandanta ko ɗum woni e mumen, ko ɗum ɓe nganndi e affaire Serigne Touba, e affaire ko taki haa ɓe njuuro nde ñalaande ɗo. On ngabboto min tan gonga ɓeya. ɗo haa o programme gasa, walla o annual festival gasa, walla nde juroɗe, nde ñalaande gasa. Ɗum woni janngo, si Allah jaɓi, on the 2nd of August, ñalaande ɗiɗaɓo e August, min ngartana ɗon ɗo kadi, haa e kikiiɗe ɗo kadi, yeeso ɗa min ngartatiri. Ɗum noon, Fulɓe TV e Fayda FM, ko kayen mbonani on ɗo, on ngabboto min tan haa on wattu ɗon, on njaaraama.